familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal, boni ndam. One combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, dia pasti mani. Ber suklumano cuklum nok yewter hakkunde men te yewteren cuklirmami nde jinmi hen ka namnal e jabul labngol. Bismillah. Jongo ngal waajal ngal nani seed fo hengal ara do e galle he manda ko batgal gateje walla ko waajal kewgal haala ngal waajal jinmi jongo mako kala nani holko woni kosde hengal do e der galle he ippi kadi an holko woni hakkunde ma e waajal he holko addata ngal do Bukare ngallo waajal mo mbira mi andamo mi andinani mi anda fo so umme dungo baba adam kadi mi sohlan andude mo de jongo haala kanon ko ɓooyiɗo e nder galle he waɗede ruuti te noon ɗo ko yaha ɗo ko arta fof ko joftata ko ende mahi jongom ha ndik cohlumi cohlumi ka jabtaɗami e ko namnimami ko jabol bawgol de hakkille e ko waaji o ƴewata ɗo e galle he e ko woni hakkude ma e waaji o Bukari wona koye Poular namdiɗa kam jabtimami koye Poular Bukari oɗo waaji mo mbiyata mi andamo mi andinamo te min mi sohlani andudemo leeri walla leeray Bukari ndeke o garanɗo galle o restaurant garanɗo galle ha mbaddum ɗo e Sofia ndeke yo jongom e jeewo he ɗum gandi mbiɗa eyi Abdourahmane est ce que an ɗi kabaruji ɗi ƴogata heɗi laaɓi est ce que ko ƴettuɗa ko o kabaru ɗo ƴettuɗama ɗo hen ma leeri Bukari mawɗo kilifaɗe haalama beele a hanga walla jenno kalanmami koko laaɓi tos ganda noon Abdourahmane jongoma kala komin mbawi waddu haɗa andi kanko joom suuda ko debbam lawol Allah wadde noon kala ko neɗɗo hen fawa dow mum jiɗmi ko yo taw ƴetti ɗum ɗo koko laaɓi de Bukari ana fontotomi walla koy koyni min kalanta jongama ko debba so wonan debba mami ya hartu ɗum kalanmami kono jiɗmi ko kartuɗa jongo hartu ɗum sa hartani ɗum galle mami jiiɓa de Bukari ala min wima noon mi haalnima kalanmami ko noon joni jongom cikkuɗa Abdourahmane no wayni won intellectuel no wayni ƴoƴ ina yaha haala hunde taw haali koko laaɓaka voilà min kay mboɗo laaɓa ɗum ko Sofia tan haalata ɗum an majjirma min e Sofia no min mbaɗi ɗo e galle he Sofia yiiɗa yiidemi ɗo ko min tan no añi yiide kanko haali ɗum ni jongo ma mi yiiɗa yiidemi e galle he aɗa andi on kam ko gagnoma wona gagnoma kadi ko sihil gagnoma eyi min noon ala fof ko wiyanimi ɗo ala fof ko takkanimi ɗum tan o wawi wiide ko jikku makko waɗata wiide ko rendindemi ɗo omo jiiɓa ha jiiɓa eyi aɗa andi mi namnimomo ɗon namni a majjini kam a jaɓanimi jabade ko laaɓi a togni haala ko a watti ko haala wokko jiɗmi ɗon keɗɗami ko moƴƴi jongom a yi ko woni koye gonka hakkude men ko wonko potɗen hen yewtidde ko heewi min e ma kono paama noon wona joni ɗum koye balɗe garoje mbanmi ɗum programme hakkude meɗen heeyi ɗon ha ɓooya walla ha balɗe gari o en tant que joom suudu ma
Fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye Diom. Ina weli. Ina weli trop. Ɗum wonani fof wawi ɗum fewnude. Ko idée jam tan jogiimi de. Ay ni ɗo kaccar kam. Amadou yetani. Ɗum tagi min pewndum de ngaddum ko ɗo e dow matelas comme ça so ari o yiyatam. Merci. Ñaam. Ñaam Amadou ka gadde. Fan moom tam ma hono ko ma ko ñaam. Ah Namour nag il faut ñaamira seeso noon andinni. Heɓa ñamru seeso. Koko weli. Namour ñaam. Sa ñaami ka poɗɗo ñamde, sa ñamani ka poɗɗo ñamde. Donc voilà. Ɗum tagi miɗa ñama. Mais Namour, an ɗiɗo balɗe nawata kam ɗo an tawi ɗum. Hattina ɗum? A santirani ɗum mate? Oui, mi santiri ɗum kay. Namour an to nawata kam to min wona ko jibinami ko. Wona ko mbiyami Sofia ko meeɗa ɗum tinde adunam ɗum mi nanano ɗum tan. Kono fof nani moƴƴo? Ko moƴƴo mbaɗɗa. Merci beaucoup. Bukari an ko woni holko kewi e kewata anda ko kewi Bukari ane Allah anda ko kewi jongom an eka andintami ko kewi on gandiranmi kewi ko joni pammi noon an waɗi ko ɗum haɗatma joni walde ɗo e suude he eyi jongom onon noon hakkillaji mon ɗi fof elle ko ɗi vidde jongom wadde ane anda joom galle kala ɗo kuccitiɗa e mum ko liɗɗa ɗum ala doole natti wawan dow less haydara woni e wari ɗum ha maayi pak. Mais Sofia joni so ɗum moƴƴani noon so ɗum moƴƴani Namour so ɗum moƴƴani mi yaade ma par ce que min komi dimo mi miijoton tan mi yiiɗi moƴƴude a faami donc so moƴƴani tan mi yadate ma. Ok ay joom suudu mo gurdunomi oɗo nde min gondat ɗo minen gurɗo e nder suude ala ko wiyatan Namour ka bawɗo affaire o Namour an nawatami to Namour kono ayde immiɗo ɗo hande kala konngol cofngol bon ƴettamo fayi dow way mi wawa nagam nam haala bon ko addam fayi dow ƴeew jewɓe ɓe hono Fatimata haɗani min desdiri duuɓe bandu ngol konngol meeɗa yaltude ɗemgal mum te kala no wawi wa haɗa yanna duuɓe bandu haɗani doole ustima kono heno won dandema yaagu mum onon lembilaɓe noon kam cikku tan ko woni adon tan ko hakkude lees he mbi ko ya wallam eyi jewɓe soɓe mbayno poti wade mina min gatta min coro e mabɓe te aran ko jinmi haalani debbo haala Fatima yo dokkanoma hande noon mi yiɗa nante ɗo e suudam he a faami aɗa wawi haalde haala ma tawa nani hen Fatima kono paama ay aduna ala ko wahlataka gueɗɗe fof mbaylota par ce que joni yiyat neɗɗo jogoɗo auto mum yaha ɓooya moteur mo jogui no horto change moteur goɗɗo walla gona e galle ha ɓooya peinture go nattuma safde itta on peinture mbaɗɗa goɗɗo walla karoje ɗe change mbaɗa karoje goɗɗe haalaka noon neɗɗo wawa hoɗ tan ñande fof e wawde kono noon ko kala ko joni mi welti hen heddadade e ndimago ma ala ko faƴi ɗum par ce que ndimago woni foof min sa wawi sa wawani foof mbeɗen ɗo par ce que yiddam nani kam e ma mais Namour il faut jawnuɗa ñaama par ce que déjà mi yaltinima comci ma haɗa tardude bureau joni kam mbeɗen nde mbiyata aɗan tarda de ɗe bal noon mbiyeten fi chaque jour mi tardata jongon il faut que ganda noon Fatimata ko dima Allah e dande mum te ko joom sutoro ko joom yurmede ko minen woni mo ngala dimo minen woni mo ngala yurmede eyi ko mbiyeɗa ɗo fof ko Fatima an elle tan Fatima ko liggima mais merdane Fatima mbimay eyi an sa yiɗi sennudemi tan ma kala hen kugel Fatima mais Fatima kanko woni holyon jongom hoɗon gandi onon lembilaɓe ko ɗo ndewaton tan itton wonkeji joomen galleji mon onon mate joom galle kam rokkitake hurum mbimami an uppora haal ariwe lembilaɓe minen ala komin mbaɗi eyi jawɓe so joɗinoma e palasuji mumen mbaɗi ko poti wadde min garta min lohoye mumen walla min kaala eyi jongom sasol mangol ngol yalta galle noon aɗani ɓuri tenude tawi
il faut que ka ganda non kaldata ko jom galle ma Jom galle. ko bukaril kaldata bolle puyde wat attention de Namour an hande mbaɗa ko yiɗa dawde ndi de cennomi tan mi jooɗo hannde mi ñala ɗo ñalani yewtu Namour nag il faut ndawa annen sa dawi noon woto leelanani mo yiɗa daw kam si dawi leelata jima ko garta law par ce que surprise aji mawɗi nen ɗo patma artir jabbere ma de non haala jom galle mais merde à la fin walla mbiɗa ko kadi mo haaj daw tan ala il faut ndawa noon way Abdourahmane mbeɗa andi ko dawol gonɗa kono komi cohluɗoma haaju baɗɗiɗo haaj jam Abdourahmane ko jam wona jam jinmi ko mbaɗa le tout jiwtidanami e jonngom sabi ɗum jonngoma joni ko jaltinɗo Allah dun gandanɗa hoore ma ɗum fa'ani woro joni kam ɗoftakimi hay dara so mbi goo tan ko sappo te noon dawane dawlam hirdane kirdulam ɗum noon aɗa andi ɗum fotani won mais ma merde way sa yomde Fatima so wona Fatima wono goɗɗo mais merde à la fin min on tampini kam e haala moɗon han ɗum ko gasi ha laaƴi hokkatamen haydara noon comment ça min noon haade meɗe hen ƴetti décision walla meɗe hen waɗa feera il faut komi haalanma saabu haɗa andi ko an okkunomi jonngom Boukary ana woni ɗo Boukary so yi so wonani Boukary homo wonata Boukary an ɗo kolɗama resi jonngam mbiɗa haɗa waɗa min komi ni komi yew ha jam ala jonngam ala Abdourahmane woto haaldir noon hono kaldiremi Abdourahmane in jinmino kala no mbawɗa waɗ mbaɗa e hakkille ma ay min habde jonngoma yo dugdude Sofia yo habde galle o fof haɗata so jonngoma waɗi ko fotani waɗ mi ara mi haalanma saabu ko an woni mawɗo a yejji Boukary hande ganta mi woni mawɗo ɗo kaldume ma mbiɗa jingat jonngom neɗɗo wi mbiya min resi jonngoma min nang ƴeew haajam ala jonngom ƴeew rewɓe maɓe an reglataɓe wona mi reglantama rewɓe maɓe de Abdourahmane an kadi ɗum jaboɗɗa Boukary haala ko jarani hoko heewa rewɓe maɓe an resiɓe wona min resiɓe regloye galle ma min ɗum tan gandumi hen Abdourahmane ɗum ɓolu woni hen solution ma an ɗum tan gandumi hen tan Allah jarama tawde ko ɗum tan woni yiyande ma e jarama moƴƴi Namour woto réglan ko hay goto probléme muɗum a faami kanko yo réglan hoore makko ko hande tini kam oɗo ko hande andi kam oɗo hay goto fawi stress Namour jammo gonɗe noon yiɗa hay goto itta ɗum woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiiri mballi gisene sini ñamde coɗel noon si nanani kus moƴƴe ko nana fakko he woppa mi yaha toilette to mi ara wadde kam mi fewni to woppa mi yaha douce ma ala probléme anne noon darmi haala ma ko ɓuuri yawde yaccade e toilette wona ko toilette tan jiɗɗa yaade ko ɓuuri yawde dara mi yaha mi addanma pot samudu a welti an kam est ce que ça va ana ñaganta ko yayam jam min men woni mawɗo kelli faat aɗani bonanede de mbeɗa woni mawɗo kelli faat har kam yoddina pot samudu mbeɗa wayno bebbe woppa mi liccito e haajam mi ara mbimami ko yaam ustinoɗo joɗɗa wala retta suudu a yattana ɗum hande probléme tan ya dawe dow jam garta e dow jam gasi ay ko mbiɗa ko ɗum mbaɗani Wanno. wona koɓe banniji ma Merci. taw bismillah rahman rahim an kalma joni Boukary ari to momi kalma an jogo ho reglu an he Abdourahmane wallam tan joni subahlam yawi de mbiɗa haalde mama ni haɗa waɗa subahla an jongoma ƴeew hoorema il faut yo gére galle mum on jiɗa tan yimɓe yiide tan e goni jam oɗo Boukary o Boukary noddaga Allah noon ɓuuri noddaga neɗɗo koto notaire to immi e kewi kadi Amadou kewi komi jeeyaɗo galle o mbiɗa eyyi wortondororo a ardi kadi noon bone a addi kadi musiba ngol konngol hon jaltinirta woni hunde ko ma Amadou Boukary komi jeeyaɗo galle o ala goto fof heeɓa gueɗal mum ƴeewa ɗo fayi
he Amadou an kam est ce que neɗɗo Amadou hono galle yeyirte yimɓe kaldani hen galle babam o yeeretake noon wallahi mo yeeretake noon ƴeew he mi sohlani hen miijo ma mi sohlani hen haala hay goto décision am mi ƴetti temi pari hen a Amadou ko joni de hantinoɓe hani ba taari joggal ba rippi yeede galle a haaldani hay goto décision ƴettidaka waɗaka haydara mbiya yeyat galle ay o Amadou noon ala e sagumiren ten ɗum Abdourahmane mbelma koko ɗum ha cak waɗata ko sabu so waɗani noon ma fusu ngo wuuro anda ko woni ay nde rew nder gonɗa billahi haɗa foti reno hoore ma Abdourahmane horo wulleyam anen de mi yiɗaro wulleyam mais jogom an sa sappuni kam waɗa maade forma joni tous dara wawa wadde an woni holi on an jogom an wonde walla en chair et en os billahi fima ɗo hakkarta mbimi ko haala kewɗa namour asariya namour ak Sofia rokkam seeɗa mi ragno allah mi rokkatama haalde ɓeɗo bolle puyɗi namour oto waɗat ɗum te an jammu mo mbalɗa o tan yoni haala ndimi ko ƴetta sac ma seesa gara jaha saddaw namour vas-y adayi sens min woni sens aɗa yalla nangu anani très bonne journée à toi mon amour basa rentade noon e galle ƴeewa noon jongo ma he an ko tagma bondinede han koni kaldita e Abdourahmane ala min najat walla min gonmi koye koyɗol he a najani a wonani koyɗol komi dari ɗo ɓe haalda e ma bone sir bone musiba sir musiba caɗele sir caɗele Abdourahmane argay Abdourahmane argay an kam bugor ko kewi Abdourahmane ara jottoɗa ha Abdourahmane hakkillama o jiiɓi ɗum gonmi ɗo wallahi meɗa wawi ni yahru bomi yalta lesdi ndi ko kewi Abdourahmane an kam an Abdourahmane wadde ƴewdaki ngal cokotagal ɗe o musiba mba Amadou wonre o galle te o yawranama ɗum ɗe balɗe haɗa nde ko wone mum wallahi sinta andino ko Amadou fiɓi ko wallahi ay a wonata ɗo haɗa yahata seesa haɗa waɗa yonkoti a yaɗɗanno ko tiiɗ Bukari ay min ko haalama hangaka mi horimo ko haalnam ko laaɓi min an Amadou kay ɓooyi hange ɗo ɗo yetti joni wallahi feera ɗo yotta hol yetti haɗa andi hongal cokotagal joguiɗe balle ay finat ko tan yalta galle ɗo suba tan dawa ñalla nder woni Hamidi tan arta natta seesa suudu mulelo wa ullude hey ɗum wallahi ƴeew ndeke haɗa andi ko jogi ko feere yeeyde galle o mbiɗa ko wallahi galle o yiɗi yeey Bukari an hanga wala jogata hange an Abdourahmane min meɗa ma haalal komi laaɓaka ano ɓuura bondinede ko woni he ay mawɗo nehli hokkata hoore mum respect so ɗum ala cuute jagga mooma ko ndende sa waɗi ɗum mi fiima hami yaɓɓa e dow ma anani ko mbimami ko mi haalama gueɗel gonguel ko gonnen sehilaɓe ko fo mi jaɓata aɗa yawo Abdourahmane de ano ɓuura bondinede ko an ko ngamma jeew ko woni probléme ma an min e ma en galda hay probléme goto an Abdourahmane o hoto tag muɗum arɗo mbiya aɗa wadde yam min e ma ko jam gonɗuɗen de jongoma he ko an woni probléme am hoto yejjin noon ko Abdourahmane adduma ɗo e galle he a rokkat mo respect ɗo e galle he sa wawa min e ma ɗo e galle he weɓata est ce que aɗa andi ɗum tawde mo totti kam respect jeew ko an foti tottude yimɓe ɓe respect jongoma joni a changé a boninedi jinmi noon ko degla ganda hoore ma est ce que aɗa andi ko mbimani ko a rokkat yimɓe jaam tan walla min e ma ɗo weɓata est ce que aɗa andi ɗum dow guiɗel noon jeew son totti kam respect mi tottimo respect son tottanimi respect kala ko jiiɗon ko ɗum ko nde mi fiima hammi watta e rokkude dow ma jeew yo wel te guiɗel gongel ngel ɗo ko jaam tan dokkata ɗum ha so wona ɗum moƴƴata bibi yo bon min de oɗo kumba sinda nene ñaññani
hande kadi ko ni Bukari kayit Amadou kaɓe yani toon la ilaha illallah billahi wallahi abdourahmane siken leeli walla sa ƴetti leeli hen ƴettu décision amadou yeeya galle o gonten koywe mi haala ɗum Amadou nayi kaali mum keɓoy toon mbirtima ɗon ko heeɓi Amadou kaadi amadou mbirtima ɗon heeɗi doga sa cokatagal amadou abbondi amadou wertima ɗon ɗon calculta wertima ɗon de wallahi wertima Bukari haɗa min nawtamami ko dali Amadou ha homo yeeya galle o abdourahmane a fotani mi namno ko dali ahmadou sabu ko dali ko ahmadou jongo ma yaltani hen miɗa a yejjitani de an wonko peɓa nder ɗe kalduɗen hannane nder ɗe joni a darima lappi becce a wi an a waɗata ko kaldon ɗe haɗani gottile debbo janan ahmadou noon kala ko wawi han waɗ wallahi ko an woni sababu heɗum eyyi Amadou ko debbo tagi komo yeeya galle o min ko pewnunomi adunam ko ana famdiri bonnude ɗum eyyi te ɗum ɗo ko yeeso fayi mi watta jamais reculer mbaɗa ɗum e hoorema he noon jongo ma an somi anniyima reculde probléme ma mi anda min Allah yiɗa kam barke la ilaha illallah ko mbimi nannere kaso ko ɗum ala ko mbawɗa hen jongo ma min ko an tan gañmi yiide jongo ma e galle he mi yiɗa ndenden e galle he mi yiɗa ñamden mi yiɗa jarden mi yiɗa haydara bokkiden te ko mbimami a walat kaso ko gona toon guiƴiɗa mani tawma toon andu min ma anan ɓe cooɗo mi yara kono anam naɓe ma cooɗo jara eyyi par ce que ɗum ko mbiɗa o wonta hande wonta janggo te sa haali ɗum a haali ko mbeɗeɗa fenade ɓalede kurum a wawayam hay ndiga tous eyyi wona hulani fayani henni wadde goffo e jooɗo banggue mum yo wel gof foof yo gére ko foti gérde ko wona ɗen jaaki mi fayani henni on verra bien on verra qui verra aura inchallah an sa waɗani arrière min mi watta arrière par ce que min oɗo jongomo hay mo yiyani mi nani kam noon yeeso tan yonti noon mi ummo dewgalam ngallo il faut mi ummuno ɗum mi naatade wuro ngo mi ƴeewoya mi lijjita ɗum kala ko fewnata dewgalam ngal mi waɗa ɗum hay goto hen noon mi fatta Amadou kay joni kaɗum ɓeydi ɗi ɓooyi ɓendu ɗi ɓooyi ɓendu ɗi ɓooyi ɓendu te wallahi abdourahmane sika daraki kulɓinɗo ahmadou timruɗa ɗum pistole walla timruɗa ɗum cocktail molotov walla mbaɗɗa ɗum laaɓe daande wallahi ma yeey galle o koyen te non wilwilde hen haaya hoore mum fonde ko neɗɗo haaya ay bone o sombo ari hay an mama naworom wallahi mama naworom Bukari mi nani ƴeew hoƴƴude saay sefde bani an kay bone o fof ko an waɗim yimɓe kalda ha nana nder mottelɗa e debbo neɗɗo tan mbiya hen courtouse mbiya woppata Diom Sofia Amadou ko woni yi ande mbattuɗa wirta salminta kam ko min wasi salmindema pourquoi joom gallam mbi wotomi salmina mbiɗo eyyi ko nanda ko haaltumi nam joom gallam mbi wotomi salmina haala bel ko joom galle mum kanko wi wotomi salmina Sofia ko haal Abdourahmane nanta natta mi salmin e tampere tampu mema e loro kemme nder oɗo galle Sofia mbatta wirta salminta kam ɗum Abdourahmane nannata hoore ma jongo ma jahata ha kono ummiɗa mi jogui ɗo haaju tan mbimi yaha mi ara haaju e ko haaju o woni Bukari annani min no mimbo jogimi ɗo haaju neɗɗo kadi a rewata e muɗum ha sise mir ɗo tan paami woɗɗa e jongom wadde haaju o haalitaki haaju o wasa won waw haalede walla wa kam haalan Bukari ɗum ko haaju tan personnel woɗɗani ɗo tan paami mi ara hi jongo a watti jogo haaju personnel mba wawa kam haalan en tant que joom galle ma en tant que gorko ma desɗom jogoɗa haaju haɗa yalta haɗa ya a wawa kam haalan ko mbuuñ Bukari annani hoto yiru ɗum haydara arande min e ma kam min kala ko mbami wadde mi haalenti mi wima ko ɗo tan paami mi woɗɗani aɗa foti famdemi
he har kam wawi haalanka jata walla wawa buka jiɗa komi fenen ma ko joni noon hanti ko ay joni ko joni noon gamɗa mbattuɗa yahni kos ay abdourahmane wonno wona neɗɗo pewɗo wonno wona neɗɗo moƴƴo pijirɗo cukago mo e mbedda amadou de gandumi min de hay goto andira kam ko booni te mbeɗa wawi yalto mbedde wili fof mi yiya juma jama réunion tout mi yahat mais abdourahmane wonno kañum pijirɗo cukago mum ha booni amude sukko mi namdakimo ɗum ɗon fof so fijiri cukago makko so fijiri mangu makko ɗum haajuma ala hen te min haajam natti wonde hen te amadou an ɓernde ɓalleɗo kurum joguiɗa pourquoi jogui ɓernde an nafta abdourahmane wona min jaɓi somi jogui ɓernde ɓalel kadi ko ɗon noon tagui mbiɗa jogui ɓernde ɓalel par ce que ne naatamin e mbiɗa ko ne naatami ha jettim kiram nangguma e haasidagal e bondema nangguma holko kiram men min ko bonde kanma par ce que ƴeew joni o wi wota kam salmin an joni saɗa yahatnoɗo baba ma a wayantomi saɗa yahatnoɗo yaye ma a wayantomi joni a watti dañ haajuji ɗi jaltata naata e leegal te a waynakimi joni ka jogueɗo sagat mbo ƴeewoyta astafurlah bukar wi goto wiya astahfirullahi joni ka jawɗo dow leeso ngo mbattuɗa yaltude e leegal he aɗa yahata sokko e galleji aɗa yeeloyo sagataɓe bukari ƴew ko kalta ho bukari no fewi buka an awɗo haala bonno hono mbawiɗa widemi ɗum sagar ko ɗum jiimi jonggom en tant que haɗen jogui haaju mo ganduɗa wawa kam haalade ɗum tan wawi won goɗɗum ko ɗum wonata goɗɗum ka wawa kam haalade jonggom galle o noon ma neɗɗo salminama ɗo force mi salminani hande mi salminami janggo ko yiɗi ko ɗum o waɗante merde tawi ko haala abdourahmane nangata abdourahmane kam abdourahmane woni homo ha yahamo lowo sofia homo woto sofia salminam galle o noon galle wallahi ɗo jaɓɓingal ko ɗon jaɓɓayma ha tiiɗo galle o mi yeeyanmo te noon abdourahmane wallahi mo foti wat beaucoup de attention par ce que min hanti mi felliti ay gueɗɗe foof laaɓat tos haydara mi suuɗata haydara moggata koye nder galle kala ko woni ɗo secret haalete bukar cikkuno min somi yeehi banggue goɗɗo hay somi haalnanimi aɗa foti famdemi paama ko jami ko haaju tiɗɗo ko tagi hemi yaade mais wonde ɗo wiɗemi sagat bukari aha ngama ami aɗa yahina kosɗe min a wawa kam ha ɗin jamais tawde joni ko ɗum tan wawi won ko sagataɓe tan jiiloytoɗa eye goɗɗum ala no jiiruɗa fof ganda ko noon mbimi ko haajam pami te hattam yaade haajam jonggom jaaha gandano wallahi ha gaɗa wallahi kosgal fof ngal jaɓɓiɗɗa malaikaji Allah ɗini ma bindana bakkat te wallahi somi yaltinanima o bakkat mi yafakim ñande yawmal kiyami wallahi ma a ñoƴƴe ha portoɗe ma jalta moƴƴi ma andu malaikaji Allah ɗi ka nga kadi ɗanaki wallahi ko ɓe rewɓe han kulɓe ni e joni noon kam ko ni tan so joom galle ma natti ko wawno tan mbattata ko jogade kosɗe yaltude haɗa yaha haɗa yeeloyo e beddaji e galleji janayi e ko ni woni gondigal noon ko ni woni gondigal